ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towngal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. What happened to kursi ko neddo bon hana mi halan ma an mata anda ma en fista yallo ren jafo fam mi yewne non min ma mi yewne sal go kursi mi yewne non wallahi mi bura an tike no aje galle yimbe dido setti ko ndiri tikkere nde so timmi bande tati kala ko dewda Allah jaabetaake kala ko nyaagida mo hokkatama kadi sa mayi kadi ko jahannama paada anda dum mate Allah kanyum ko wondi mo hen ala mo wondake joni noon taare ko noon an joni ala ko heddima gonɗa koye yaade sa hokkimo jungo tan mbiyama aɗa yarlo aɗa yaafo no mbaɗirɗa ɗum minen fof ala ko bonnantuma ko ɗon tan kaaɗat mi de ha ɗon tan wimo tan aɗa yarlo aɗa yaafo o kursumo gasi ko ɗum noddirmami ɗo kono mi wiyatama yo Allah rokku men tawterde mo an wuuri kay de wimo tan omo yarlo omo yaafo ɗo wiyama tan yarlo ɗa jaafoɗa kono yo Allah rokku men tawterde oɗo saaha mo wuuri taw en beeli en ɗum ko gostaki Allah andi ɗum ɗum mi wiyatama taweteɗo ɗum ko Allah andi somi juunimo o tawat o tawat bo hunde ko waɗa ko barke ko Allah tan andi ko jeyi wona nani ko mbimami ko eɗen forcami noon forçama kala mani ko hunde aɗen an joni somi woni force gozo quoi mo wuri no tawra salla jabi joom kenon ko jeyi galle min galle banam korka min je yi galle banam oye min amin gondo aɗa oye min do ngaboto ma mo wuri non so Allah jabi bodo min dat maso minen mo wuri min ñaaga he Allah arde ɗo ni minen mo wuri min ñaaga he Allah arde ɗo gonda hamin daga yaro haala tan kono yaro omo jogi surprise aji kewɗi omo jogi yaro ko jawdi boni yaro waɗanno on arrangé tan omo yiɗi teddungal tan omo teddina on kono wona wasde mo waɗi mo arde ɗo de non nawle wa o andu teddungal eɗen force buzz noto mi haala oto force buzz men oto force buzz e wona gonɗa ko yimɓe min mi yeehi wadde hanti hen mi wasa mi force buzz sa yettima tan wima dogo force ma aɗa yarno aɗa yaafo no mbaddiranɗa men ɗum ɗon kaɗat ɗon tan kaɗat ala caɗele ha ɗon suudu eyi hono teddini bandiko o jam wona faami no mbirumami kursu aɗa yarlo aɗa yaafo o yardima o yaafi ɗon mbawmi haade ɗum fof so a yii ɗum ko goggowam tagi wallay sinno wonano goggowam
ana nawar hakkeyam ma yoni noon sa nawi hakkeyam kalne mayɗa bamule ɗo wajiɓe tawrma fiima e nder bamule ma ha mbaɗa ñer yoni minen komin hanga kangaɗo so maayi Allah watta ɗum haydara an noon hanga ka bawldu reedu eyyi moƴƴi eyyi aɗa yarlo aɗa joni kay Allah jarama a jarama Boubel sa yeehi tinnoɗa e hoore ma satta hakkille ay gondi ko weeɗa a faami eyyi yo Allah hokku en wattude hay gorkam bonani hay gorkam bonani min hay goto mallata gorkam hay goto mallata gorkam hay goto suutata kam ha dow ne jippina gorkam ha less ha yaro o ko hasidu gasi hay goto watta ɗum minen ko jammo min jahata so Allah jaaɓi eyyi ko janggo programme mon fof paari eyyi ala paran taw so min jahan taw to Diawo Dia tisi e galle mammo so mimimo ɗo galle mammo kaw mamma eyyi o suwa tottude mi jobaram kanko debbo o boni kanko mummo bonani ko debbo o boni debbo makko joni ma duttoɗa kadi ha toon il faut ko tottomi jobaram mi rewi toon hayso taw ko balɗe 5 il faut balɗe tottomi joyi balɗe jobaram eyyi min puɗɗo yaade après mi rewa to Moussa Diallo tottomi jobaram Diawo Isma Dia eyyi Diawo Dia hay Demba Doɓaali winuma tottu men joɓaari mbatte joɓaari bonnata lawol e Demba Doɓaali noon eyyi somin jeehi mamin suru ayiba komin mbaɗa ɗo eno ko fof min jawata haalde min goppata ha korko benɗo min an foftin rowane ala kono mbaɗanani no yetti Fouta ala ko heddi hande so ummoɗo yettima wi salamu aleykum o waɗa fof o haala fof o fatta ha janggude ay so yettimo ratata hankadi ɓen guuti gogo kursum wawi fende ça va ça va bien Jordan Jeynam Jordan ça va Jeynam ça va bien jamalla wonema mbaɗa andumi baggo aɗa selli kam aɗa yeewa noon yeewende moƴƴani Allah yeewende moƴƴani ɗum noon poɗɗa jibinde ko ha heewi a wayri jibinde ɗum tagi jibina goto beddoyɗa ɗum rokkira goto rokkira moƴƴani ɗum woni probléme o ɓiɗɗo rokkirtaki sa jibini a rokkirtaki kadi noon moƴƴani kala gogo yasine aɗa selli ça va il faut jibina ha heewa denemo noon an a nandani cuusdo jibingol noon an no jiirumami ni a suusa jibingol ça va Yoro yo safororma haade hanayni kadi aɗa jibingoloyam yo mo jibinta yo hoɗo waɗam dépassé kadi ala gogo jeenabo oɗanima dépasse ay sa woni suka a tolnima jibin ko jibinta ko gayna hen sa mawni ganda jibinta ay har han nayi ma jibina ko waɗi on jibini kanko woni no reedu après reedu ndu boni eyyi joni noon ko ɗum hetti kam minne mi woni no reedu boni reedu ma boni bare ko mamma gonno koye fiide mo matam min mamma fiyata ittit ɓinguel mamma na andi valeur debbo kañum wona piyo debbo ko fuyɓe ɗakkitiɓe ha ga ɓen gandi ɓen goni ɓe ganda valeur debbo ɓinguel ngel i maro Allah itti tan gasi min enne kadi ko Allah itti ala honon kay ko piggal jungo neɗɗo hen o kay ko jungo itti ɗum ɗo eyyi ko jungo wonnode jungo eyyi ko piggal min mbi piggal eyyi ɓen piggal ittimo piggal wonno kono an a fiyaka aɗa fonno jibinde ha heewa min ɓe mbi piggal so woppani piggal ngal mi jibinta omo wawi jibinde so ɓande to mamma woni min garani ko joɓaari amen komin hotoɓe 200 000 cohli quoi hoɗum joɓaari amen min garani komin hotoɓe koye lawol min gonni min foti rewde to Isma Dia min foti rewde galle Moussa Diallo kadi amin foti kadi yaade rewde galle Mayrem Sy e Arwa Sy fof bo 200 000 min cohli o ham mata o a totta kam ɗum tan wallahi waɗa mo julduɗo dara mi haalana kawma kami ala to woni mi hay goto joɓɓay to woni kanko o wona de ha gogom
peyi mam mi yani jom no peyi mam yaro mi foti ujunnaje namdiga capannay ujunere hattima capanne yaro no heewi de kolko heewi hen wona min garino ɗo min ñamani hamin kaari ko jiddami namdo namdo ujunnaje tati tan ummo ɗon an wallahi an wona ɗum tagi jinnomi resde faama somi resino faama andi kalis ana anda kalis aɗa wiya mi namno ujunere tan waɗa comme no bojel ni ɗum capannayyi ne heewi sugo Boubel sukkanomi ɗo heewi haala gogo Dieynaba amin paɗa wonde wallahi ndeysan ayo kawo mbaɗa tawa on jii ha on garti eyyi min garti eyyi no fuutankoɓe mbaɗi hol fuutanko to min pay galle baba galle min jano ɗo joni komin hotoɓe min garani ko jobari amen hollu jobari amen capanɗe 200 000 nanani mbiɗa 200 000 cohlum deno ko jaaboy ala mana min kay gandum babaɓe naaɓe fof ene aspagnol calminma li kaw waali kay mamma mi jiiɗanima ɓeyda an jiiɗuɗo e mabɓe koye haalde ma wona an addunoɓe an tottataɓe jooɓade watte 200 000 eyyi ma wi an woni joom galle ko konngol ma yahata ɗo henne ko mbiɗa ko noon ka wiyani ko noon kay tottamen jooɓare men ol gonɗo joom galle wona mbiɗa gogo Dieynaba woni joom galle eyyi tigi kanko woni joom galle eyyi wadde kay ɗum ko haydara e mawɗo ko mbaɗon toon jananɓe ko manni ɗum bandiraɓe mawɗo ɓuuri de neɗɗo ko mbaɗanta goɗɗo ko sabu min neɗɗo so a wiyama so taw est ce que aɗa moƴƴi ɓe mbi yo namdo bandiraɓe banden yato ko bandi ko en so taw ko bandi ko en kaalani Eyyi. fam ko fomuru eyyi ko fomurde neɗɗo a waɗana bande bande de so nannima e galle mum tan hankkadi ittanima gueɗal so bande so yimɓe fof berlima itti ɓuftima ha laaɓi nannima e galle mum na ñamminma na yarnuma on ala ko heddinoma hay goto meeɗa en ɗo ɓuftude ñande fof enen ɓuftata koye bande meɗen kadi so taw nannima e galle mum rutti kadi no darma guite on bande ko bandiraɗo haasido aɗa andi bande haasido no woodi a meeɗi a andi ɗum no woodi kono walanda ko hay koɗo haaside no woodi koɗo mo ganduɗa arata adda kaaɗi taw kaaɗi ngala e mum ko haaside arata ko wiide no nannuma jaharnama ɗum no woodi e joni min Dieynaba no woodi haala ka kam e debbo yaro bondo yaro debbo bondo Yoro. yani sa resi taw desɗa ko debbo mo moƴƴani sernete bande en gorko debbo bonɗo way kono ñiire musore ni ñiiri musore ko ma guitta tan tan gorko bonɗo ɓuuri jasde mamma kam yanani hen gorko bonɗo ɓuuri jasde gorko mo ganduɗa jogui ko loocol mum debbo andi e mum tan ko tut ƴettoje nan e duko e haare on woni gorko mo ne weli mayraɗo ko mettala garɗo jaali ay adi ni an kaw mamma debbo goto wona debbo wona debbo de gurdam ko koɗeki mum joofimi ko hoɗordi mum kono haadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi toon to Dakaru Mbouru tenki e Thiès ɗo tawte 300 métres carré 200 métres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo note 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere gorko ko ɗum ma resa tagi lembel jinnomi resde lembel min to en très bien ɗum tagi jinnomi resde lembel kono mam famade debbo mo jibinta on moƴƴani wallahi eyyi debbo mo jibinta moƴƴani moƴƴani onon haala mon ka bini mi famani ɗum onon garɗon ko waynade walla garɗon ko yennude eyyi ngari ko waynade ɗiɗo discours aji ko woni o commentaire fof haala ka ƴeew rappidi fof yoni Ah. o wi ko debbo mo jibinta aɗa andi yero no yinno fama wona min jewtidi hen o wi hande ɓuurma yidde hoɗo yon fam fama kay ɗi yasino woni bammu ɗi yasino amo e hoorima ko an tan ɗo o jaɓani mbimomi yero noon ko anne kam O ko ari an tan o o haali fofirta ɗum. wallay wadde mi hayti yaade fof très bien yaade duttoɗa ɗon ndesoyama eyyi waɗa resde ko joom guu kono mbaɗo o kérion baɗo no barrage manam tali waɗa maquillage wayno suguñen
o pana on de wona mawna hulay dia jangini kam ɗum salon makko o wi kam yam waɗa ɗiɗon makka yasuji mama yawna yam ala min kay ɗo joni Ma yero ñanda was ko reste fotñade femme. onon on gari on mbi oɗon mbayno a rutima aɗa yenna debbo ma kadi ne yenna debbo onon gari oɗon ñenna kadi non ko écoutez yewtere de non wona yewtere mais yewtere kadi vraiment c'est n'importe quoi et puis min ko kalɗo ko 200 000 kangaɗo ko watta 200 000 ɗum ha wi 200 000 ujunaji capannayyi c'est trop ka mama sa witi kam kangaɗo mi kangaka kasa de guel ma kangaka de mbimi sa witi kam kangaɗo mi kasa guel mamma tan hay tekkere walla hay tekkere hay gargol ala ni dosé ok d'accord goggo jeynam addanami conci ma ɗi e Ala gere ko. fasuji kaɓɓataɗi e ɗum ɗo cuurari ma ndi nawdu fuuta son goppirani Jeynaba. min korini ma fuutankoɓe jalon non jalono Jeynaba. ko ɓo jalle Ɓoy Jeynaba, ala. jal so non jalta gutto non min jalata argo atu on o wi solto wi o wi seeɗen jalta aɓen gadda walla kawmam moko mbiɗa mbimi on jarama mi salmini galle aɓen gadda aɓen gadda a sikkiɗum maɓe gadda ko jonne mon min jooɗi de jeynaba jeygol neɗɗo jeygol wawa wadde kene moƴƴe wawa wadde golle moƴƴe wawa wadde golle pewɗe e minen noon min gonni koye allah hay goto min gonnani so wona allah amin jahare mamma mbimi ko an min paɗi pour 200 000 o fa lahara jehen to jawo jatisi jehen toon jehen fa lahara mamma anani ya maye sumde lamdam ane debbo ma fof debbo ma hasido o ala dote hay dote ɗe duufani pina paya maayo lamdam ñalla ronda e sakuji lamdam mbala ronda e sakuji lamdam ala jetta moƴƴani so kowɗo are mon ɓaɗiriɗa ñamde ma ala lamdam koɗo are mon no hoon hay so taw ko bujjoy kam oɗon mbano wiide nda bujjoy nani wallitoro paas kono wona mi wino ma guila premiére auto wona wino ma yo moƴƴani hayyo kawmamo mbanmi o wona fonde e wino ma kawmamo koko moƴƴani moƴƴani ko neddo jaɓɓari noon saɗani saɗi ko dusɗe hayyo kawmamma ari c'est combien ujunere nda momo pas fuuta dahar ko ujunere temen nayyi nda momo na momo kawmammo fuuta dahar ko ujunere e temen nayyi ñamdu nda amen kalisma aran waay jehen so jehene bis fargo o fargo gollere o wiyamo ujunere jogui ɗen jehene bis far momo na kalisma waay horaire gollere o wiyamo ujunere jogui ɗen mo wallam wiyamo ujunere jogui ɗen jehen wiyatama yaafo hakkille wiyatama kadi jarama sa sikkimo wima jarama hakki sa sikki yawu yo hakke yi no hakki yi yo hakke yi ko mbaɗɗona men ko min gummo fuuta min gara min kooro ɗo hennene hay pas Walla- timmuɗo on tottani min hay pas timmuɗo inde mon boni Hakki. ɗum san mbawi gandon ɗum inde mon boni fuuta onon kam on gonta jarde hay fuuta hay bujjoy kam ujunere sa yettima deƴƴu ko min haala gasti Hoto An haala Dieynaba min an. haala. jeynaba an hokkumo on debbo waɗa ko barke lamma diide o mo wuuri inchallah mamma mo wuuri mamma mo wuuri sa yi kam ɗo wiyam domuru nen mo wuuri en garta ɗo ni voilà mo wuuri ma hawre Haruna Dia sonni en galle walla oɗo wawa woɓude haala Haruna Dia allo
wallahi bettano ɗum ɗon fof yero haali ɗum fuura bettani min gami haalni no mbimomi kaw mamma hay soko allah do kange sa waɗi sa hokkinoɓe ɗum soɓe jeehi ɓe monna binde ma hoɗo tam yero ko noon way o heddanani yasine en hay goto mo woni hay goto woppani goto fof mbimami o yahata ko bonna inde ma taw ka mayɗo e makko a ñamminan mo ñarnamo kanko woni noon ñammine te huwa saño woni yero aha ñammine te huwa saño woni yero debbo o kam ko mbewa on ko men andi oɗo yero mi anda ni Allah le cœur a ses raisons ko tubabu yero aɗa fiya tan aɗa dulɓita tan aɗa fiya te fodde fof min bandimo ɗo kanko e yero fodde fof ƴeew mbimami koɓe yaaɓe ha mbi dépense mabɓe totte banggue elle tan kamɓe jeymi fitina jamma e ñalawma suba kay kiki ɗum neɗɗo no wawi hodde hen min mi wawa kaw mamma mi haalino mbimomi ɓe gona yimɓe koɓe dawani o sali kono yiide ɓe ƴettimo ɗo yummako ɓe ƴettima bamako yero kam min kam somi rokkinomo yeeso kam o ƴetto nename baba hay ɗum ne o waɗi ni hay ɗum o waɗi ala ko wiyani me bonande kono mi fimu ɗo piggal aɗa andi min mi yarantake noon eyyi moƴƴi sia ilaha illallah an ɗum ɗon fof haali ɗum fuuta yero woni jasɗo ɗum kay mi fatta kuppani kaw mamma e bone mamma nam argay eyyi moƴƴi a jarama e ha jot ko gañonoɗa ko a daɗani on a dogatno kono a daɗani mo kaldoɗa téléphone fuurankoɓe kaldannomi koye famagui de kaldannomi wi kam tan nde ko yero nde arti toon nde ala bonande ko wiyani min e bonande yero mbimami hay sukuña o tumimo cukuñabo ala ko wiyani o wi ko en bonɓe en ñamminanimo en jarnaniɓe komin jasɓe komin oyoɓe min kam o bonni ton ko indam ko ha boni o yeehi ha ɓoyi o wi mi tawannomo suudu makko ni meɗe gueramo ha anani kaɗo haala yew kala nde acci ananno kan ko kangaɗo caga anani ɗum ko kangaɗo caga mi ɓoyi o woppanna ha jamma mi ara meɗe moyto miɗe fuggamo suudu makko mbiɗo wiyamo ar kaw mamma ɗanima ka ɗon haala bon ko noon neɗɗo wawiri ɗum subhanallah la ilaha illallah joni aɗa andi holko woni feere halko woni feere aɗa ɗum kam déjà ene fof betti kam kono bettani kam par ce que min mbeɗa andi kam vraiment kanko no yaltiri ɗo ni e no waɗi no arde galle e no yeyari ni kala ko haali no wawi wonde mais de toute façon ene kam timmen tan woni holɗum mo wuuri soɓe gari ɗo change aɗa jomo wuuri an en miijotako an yero so ari ɗo mo wuuri ma nannumo e galle an min noon jeeyna vraiment kam ɗon kam vraiment ɗon kam mi yiiɗa kadi konguɗi men wona konguɗi ɗiɗi kaw mamma ɗon ceergal amen noon laatoto ala min faade laakara ɓuurimi hoddudemo an yero annani ko bonni indam ko fuurankoɓe hande ɓe gondina ɗum ɓe mbiya debbo ma la ilaha joni an ko jiɗɗa soɓe gari ɓe mbasarde walla mo wuuri mbiyata mo wuuri e bandiraɓe ha mo wuuri ƴeewen